weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to awqali jeeri awqali waalo ko on waktu yoni ha to doɗel e nder galle ceerno abdoullahi bawola sy ko taari ɗum kala ene jeeya en gardidi kabaruji men to leydi sénégal accident bannoɗo toon to diwan Kaolack Kerma Jabel Limore ndeɗon mayɓe ɓeydima ɗo wonno jeeɗiɗo wonto yi jeetato gam teskede ɗiɗo hena dumunaji kala accident ji ene keewi e booli leydi sénégal to leydi mauritanie dossier jaydiyanke jannoɗo gorko joom ngaalu moyanno on dossier jagoɗo ñawojo neldi on dossier yeeso police ankittoɓe oɗon fannu to leydi mali koninkoɓe leydi mali kamɓe wañoɓe dosu ene tuuma yande guure kewɗe taw koye nder région mo Gaawo ɓe jooɓima toon pittali jondi won majjuɓe jiitaka galleji kewɗi daabeje kame gaweje kewɗe woni ko duppa toon to leydi Guinée Conakry laamu ngu rokkino délai wonande partiji keptinaɗi nde kestitinta kayitaji pewno ɗum on délai gasi ha laaɓi UFDG ko landa selludira jalo noddi konngore mawɗo ɗum koye nayi ɓuuru e nder ndeɗo henna hittande RDC Congo koyɗe jaam no jaam dañira toon to ngooma wuuro yangoye juuɗe hobel mo M23 jaagoɗo affaire étrangére mo leydi France tawama toon to Kinshasa hande omo tawe to Kigali lamorgo leydi Rwanda kabruji men jolam jabiri musidɓe teddi woto goɗɗe joni jañoɗen an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkorji nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitime hen koye mabɓe ɗo ɓe jambitanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no feewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fettata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV
ceerno amati jani diallo gorko mo melga wuro jinneji ko gando pinni laaɓaɗo leɗɗe jaadinɗo wala dana wala wala kala ceerno amati jani diallo gorko mo melga wuro jinneji allah luɓirimo gandal e hattani dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati taw ka wi alhamdulillahi rabbil alamina ceerno amati jani diallo gorko mo melga wuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje ɓalli musoji koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji kala ceerno amati jani diallo enen safar rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno amati jani diallo ne yawrani ɓe worɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala ceerno amati jani diallo ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi e on fannu hen leɗɗe ko leɗɗe jarateɗe keddiɗe leɗɗe urete so tawi a waɗi wirmani joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno amati jani diallo gorko mo melga wuro jinneji omo andini dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno amati jani diallo gorko mo melga wuro jinneji en andini dendagal kilineɓe makko wonde base makko de tawete Dakar en tawe ɗon mi ñii ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno amati jani diallo ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal omo andine bandiraɓe wonde base makko ne tawete Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗo sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia mbatta ko 77 537 79 28 ceerno amati jani diallo gorko mo melga wuro jinneji base makko to Nouakchott tawte to légal 6e hakkude robine 4 e robine 5 ene golla ha no hannirta ni en tawi ɗon mbiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno amati jani diallo gorko mo melga wuro jinneji ko labɗo reedu ko malaɗo wune ko ganduɗo golle mum tigui tigui nunduɗo sanne mbadden dando faade makko mande Massa Keita joom sirru joom gandal cuuɗigal e nder leyɗele ha tenti noon ɓen yiilotoɓe kanŋe jama bauxite kala ko fate ɗin fannuji kala mande Massa Keita gorko pullo hen bangue mani ganke hen bangue jooɗiɗo toon to Ségou ene tawe nder leydi Mali gandaɗo e nder windere nde kala ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Mozambique Zambie kono ne kadi ha fenma Angola e nokkuji goɗɗi kala an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama ha tenti noon e ngaluji cuuɗotoɗi e nder leyɗele kala sa jokkodire wonande mande Massa Keita ma heɗen kollaɓe o ñalawma hande ko nangue makko Allah ne rokkimo andude ɗeɗo henna gande kala ɗum noon so tawi o hollima ma yiitu ha kebbina kono kadi e kawisaji ɓurdi hen kala o yemnotakoma hay mbuɗu so wona jiita ɗin kanŋeji walla ɗin jamaji ɗi gonɗa yiilade manne Massa Keita gorko pullo mani ganke hen bangue taweteɗo toon to Ségou ne tawi nder leydi Mali sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko tonggode makko leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla so tawi jiɗɗa ko tonggode nde ɓuura laptude caggal nde mbaɗɗa 00 223 mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi e jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe kala yiilotoɓe kanŋe e jaama eɗo gonɗon kala ngaluji cuuɗotoɗe nder leydi jokkodire e mande Massa Keita ma on jiitu hen koye mon ko ɓuuri yawde kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde capantate goo siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemgala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba wonande hanki jammo lewru teskama yiyama yogaya nokkuji kala catal ngal Sénégal tambingal jiiɗi lewru holliti hande o capantatego lewru janvier woni go lewru sabana enen mbiyata lewru yawa teppela gataten koyoɗo hen accident
musɗo baɗɗo hanki o ɗum ko caggal accident musɗo bannoɗo taw kadi koye autoroute ila touba banggue hombol ha ganduɗa kedi tolno 13 yanoɓe maggal kasu rajab mbasi en pittali mumen taw kadi kamɓe kala koye daira rahman goto to Parcelles Assainies caggal on accident goɗɗo baɗɗo to Louga neɗɗo goto wasil fitan heɓe gañi hen hanki o sanga 15h30 ko accident waɗi sara kirma jabela e nder région mo Kaolaka on accident noon jeeyi sababu ɗon e ɗon yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali mumen nde limore mabɓe ɓeydide oɗo saaha yettima jeetato ɗum ko hakkude oto mo 7 place kame oto mo pick-up kanji ɗiɗi natodiri waɗi noon sok musɗo no fewi no hollitiri sapeur pompier kame autorité ji tawtoraɓe kay walande oɗo hen accident musɗo no fewi nayo ene tampi no fewi ne tawe hakkude wurɓe maɓe teskede e nder 48 heures tan kene foto wonde yimɓe nogas mbasi pittali men e ndew ɗiɗo hen booli taw koye yagara 1,500 ene mbasa pittali men kala hitande ndeɗo tan kene foto nde 700 e dow cimtol jaltugol teskede ɗiɗo hen booli otoji ene jooɓo pittali no fewi taw koye accident ji keddoɗen koye leydi Sénégal hijjore 2025 hikka ko ujunnaje 12,960 hajjiyanke ɗum ko hanki fuɗɗi ngol binditagol e wiide kay général mo hajju woni Mamadou Gaye so tawi kay ko départ yaade toon to Makkatul Mukarrama jogori wonde ko 17 ha 24 lewru mai taw kadi so haaji jomiraɗo aɗo ko nden ɓe giwata toon to Bowal diwoje ngal polisidara Senghor ɓe gartoyta noon ko 12 ha fenma 22 taw ko juin e nder ndeɗo hen hitande wonande kay binditagol hajjugol ko hanki ɗum fuɗɗi e nder leydi ndi Sénégal jeheten ko ton to Kaolaka mawɗo leydi ndi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne bismi ɓiɓɓe Sénégal naɓe ha tenti noon aynoɓe ɓene mbiya aynankoɓe aynaɓe taw kadi koye hitande kala ñalawma gaynaka mo suɓino ɗum gonnoɗo mawɗo leydi Sénégal hono président Macky Sall kanko Bassirou Diomaye Faye omo fiɓi jokkude ngon felo gam jokkande ɗum ɓen aynaɓe nden jonde noon jogori latade ko 22 lewru février hitande hikkane noon hooreji ndi suuɓi ko toon to Kaolack batu hakkude aynaɓe kame autorité ji ɓe Kaolack ha tenti noon gouverneur wonande Mokhtar Wade walla Mamadou Mokhtar Wade holliti oɗo saaɓe keeɓi no fewi gam kay jaɓɓade ñalawma gaynaka jogorɗo wadde 22 lewru février 2025 toon to Kaolack jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu woni général Jean Baptiste Tine hewɓe kay jettimo jaarimo hayso tawi woni golle ɗe ne manki waade no hewɓe jiɗiri ni gam suɓade balɗe 3 rokkude ɓesguji leydi Sénégal hakkude passeport uji kame carte d'identité ɗum koto Dakar Thiès ha fenma toon to Touba so tawi koto Dakar ko toon to Demal millionnaire taw kadi gotta ko ma hewɓe kay iwɓe jokri nokkuji kala ɓe jiiɗi ko fewnude carte d'identité ji ɓeɓe passeport hewɓe kolliti hunde ne leeli kono kadi tantaji ɗi gona kewɗi hayso tawi woni ko keblorɗe ene satti no fewi won aroɓe gila niɓɓel subaka woni hen ni ko toon subaka wetata ɗumen woni hen ko gila 4 heures jamma garata toon giwa toon taw jamma ari ɗum noon ko tugganma tan 8 heures subaka ha faynma 18 heures ɗin ñalɗitete noon ko hande gasi gam heɓanade ñalawma janggo laaɓal e nder genni ndi leydi Sénégal directeur général de la police nationale woni Mam Seydou Ndour yaltini konngoli mum faade ɓen dadiɓe gendi leydi ndi ko hollitinde ɓen pewnitta ɗemɗe mumen ko fate yogay konnguɗi saabu so tawi a woni autorité police taw ko dadiɗo gonɗo e bolol hay bureau ji kala ma jogoɗa haala newika haala pewka faade population taw ko civil ɓen kadi jogo haalaji moƴƴi celluɗi keñiɗi paaɗi e ma moni kala ne hormoto goɗɗo rokka ɗum respect taw wona woni konnguɗi joomum ne weddo ɗum neɗɗo taw konnguɗi ne mema ɓernde joomum jaabuma mbiya mankima needi tawa ɓorni wutte teddungal to banggue police mbiyaɗen ɗum lawol walla goɗɗum kala kanko jaagoɗon o holliti ɗeɗo gueɗe kala
o yiɗi ko yo iw e nder rendo dadiyankagala beele gueɗe ɗe kala ɓuura wonde e jaame kisala seppoji bannoɗi toon to Agnam ñande 24 lewru janvier ɗum noon koye ittugola wutte teddugal Farba Ngom dañino seppo Wulgo Diaw wango toon ha sappo e tato suka nanga hen ɓen nangaɓe kala accita ha heddi tato ɓen tato noon oɗo saaha jaagoɗo rendo ñaguima wonande kay ziso nde taƴantaɓe hitande kaso lebbi 6 taw ko ferme on a bari 26 ndungu yarata plombier ne wonde hasdia taw kadi ganduɗa ko 23 ndungu onne kadi ko on ko jafoɗon taw kadi ne wondi kadi e goɗɗo mbiyata a Diallo on ko soudeur ɓeɗo henna kala wonande kay ko jogori darade e yeeso ñawowo ko 6 lewru février dartodu janggo ndu so haaji jomiraɗo ɗum koye seppoji ɗiɓe bannoɗi to Saint Louis ko gorko wiya toon teɓ ɗum ko caggal nde filma e bis teni kadi ko chauffeur bisuji yangara cukalel dewel ngel duuɓi 6 giwguel école omo jooɗi e sara mum omo moma ɓandu mum ala kalɗo hedde ngel cukalel ngam rayde ngel taw ko rayande woɗɗude no fewi dañi noon pilmuɗo ha waɗa seedam fagal wedde réseaux sociaux jeeyi sababu yiiledemo kanko on jogoye caama oɗo sa wiyama teɓ omo tawe e juuɗe police taw kadi o nanga ko nokku biyeteɗo ndewana taw wonno koye yiilede ndema to Kanila Sayed holliti o sahani heeɓi wadde aménagement ji moƴƴi no fewi taw koye lappi ndewa ha tenti noon ko ilam bonni ko kala ɗum ko tugganma goɗoma e Sénégal tan taw koto Matam ha fenma fallimma ngam ƴellidde gueɗe ɗe kala ɗum noon holliti ɗum to banggue ndema maaro e ko nandi hen kala Mame Mbaye Diagne holliti taw ko délégation région ko fate banggue Sayed to banggue Matam e to banggue ndema kala gartaten koye Samuel Sarr gonnoɗo jaagoɗo énergie e laamu Macky Sall tawaɗo e kaso guila 27 novembre 2024 ngam tumedemo omo dirtini ngaaluji kewɗi no fewi avocat ji makko ɗaɓɓino beele wo ɗaccite hay so tawi koye dow sarɗi ɗum noon laataki hay seeɗa jeheten ko ton to région mo Tambacounda ko cum musɗo waɗi toon to wuuro wiyetengo Sinthiou Sambaro on cum noon ne tawi nder commune Kusanar cumo noon jeeyi sababu yoɓade fittandu suka gorko mo duuɓi sappo bonni toon bonande bonde no fewi gaweje makkaji haalisaji gueɗe kewɗe cumi toon kono aɗo henna andaka taw ko jeeyi sababu nguɗo henna cumu ko toon keddoɗen to Tamba jeeyeten ko ha toon to wuuro teddungo Madina Gounass ceerno Alhaji Ahmad Tidiane Ba hanki jaɓɓama jaɓugal payodingal toon to wuuro teddungo Madina Gounass hakkude otoji e motoji e weloji e yaroɓe koyɗe no cekki o daaba haw yetti galle makko Ahmadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah galle ɓe towno waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi sammini denndangal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma Sar Abdoulaye Sarr kabaruji men ɗo e nder wuuro teddugo Madina Gounass Sar Abdoulaye Sarr ceerno Alaji Ahmad Tidiane Ba halluɓe teddude Madina Gounass o yettima ɗo e nder wuuro teddugo Madina Gounass o tawi dental ngal fof nayi jaam e ceelal kisal ceerno e seto mbawi kadi jangtade lawol mabɓe fodde ɓe jeehi e jaam ɓe garta e jaam denndangal ɓe towno dental ngal towno Dakar Mbour Kaolack Thiés e on diwan kala e seere mbe kala hay lamgu kala kamɓe kala eɓe cammen eɓe juuro eɓe ñago duwaw kono eɓe nelda duwaw wonan dental gongal gangal kamɓen kadi ɓe ceerno lomtinno gake nde yahata nde kamɓen kadi ɓe koddiri ceerno ko yeehi ko eɓe ndeeji eɓe celli eɓe jaam to jama ka e to caali ceerno ala hen ko wayli yimɓe garanno ni alhamdulillah min woni weltare no feewi Sar Abdoulaye Sarr eɗen gandi ceerno mo Seydou Madina Gounass omo sinci guure fodde 53 wuuro en hen wuuro en wiye Sadatu woni ko funnague Madina Gounass hedde kiloji noga Sar Abdoulaye Sarr gon wuuro Sadatu no sinca kono ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e nayyi 1994 ko sinca kamɓe kala noon ɓe gimmi ko rewo to wiyete Mauritanie toon ɓe gimmi ɓe peeri ɓe gari nde ɓe jettini noon kamɓe kala ceerno sincide wuuro Sadatu kamɓe kala koddi toon ɓe koddiri kamɓe koddino toon to Mauritanie ga kadi ko peeri ko kadi ceerno ha joni kadi sincide wuuro kamɓe kala koddi toon kadi ɓe jeewaka way ha joni koye nokku mabɓe gonni kamɓe kala sa darnaɓe koddino guila ɓe wuuro ngo sinca 1994 e oɗo saaha mo gonɗen
ko fati gueɗe laamu eɓe jogino caɗele no feewi koyno courant en koyno ndiyam koyno réseau ko nandi hen ko oɗo saaha kam ko wiyete ndiyam Allah noni ɓe keeɓi forage saabu laamu ngu wonde forage moƴƴo forage jarɗo jamanu ganduɗa ene saro wuuro Sadatu ha sarwa guure goɗɗe koyno uba en misiren tarkal machallah kam fof kadi ndiyam labɗam cendiɗam kadi guure ɗe kala ene jaaɓi kadi yobde forage o ene jokki gollude golle mawɗo kollin weltare no feewi no feewi oɗo saaha réseau kam eɓe jogui kono noon woni ko wuuro ene wiye misira wonno hedde kiloji 5 walla 6 hakkude mabɓe réseau kam ene hubti on diwan kala ɓe kaddirata ko fate hôpital uji walla laabi e ɗen gueɗe wamma kam ko ndiyam kam o saaha réseau ka o saaha eɓe jogui ɗum hay ceerno goto ngala hen en jokkodire ceerno Mamoudou Sow mo ganduɗa kanko woni khalifa wuuro ngo o holli wettere ko no feewi noon kadi ɗon mo ganduɗa ko biyeteɗo Bassirou Diallo mo ganduɗa ko jogui forage o kanko o holi wettere makko no feewi kamɓe kala wuuro ngo kala belti hen no feewi o sifa o fannu sara Abdoulaye Sarr ko musidɗo Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe am do dinama sara Abdoulaye Ahmadou Samba Lo to Madina Gounass golle man joɗi peewi ko on takkusana jonɗo to Madina Gounass kañum yoni hay nder galle ceerno Alhaji Baba Ba to États-Unis d'Amérique gorko mo Madina Gounass ɗon uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder ngendi leydi Sénégal paaɗen ko to leydi Mauritanie to banggue faggudu ƴellidde gueɗe local leydi ndi sifande hakkude gouvernement mo leydi Mauritanie Abdallah Hamida Al Khalifa ɗum noon ko duuɓi tati wonande kay ɗeɗo koppareje maɗe gon 120 millions koppareje dollar taw iwi kay koye fond OPEP ɗum noon ko wallidde gueɗe faggudu kewɗe taw kadi ko ɗo e duuɓi tati ha ɗo hen hitande 2027 ngam wallidde gueɗe yogay nokkuji ha wawa yaltude caɗele nokshota jaɓɓima wonande golle ɗimmere taw ko édition collégue international ko fati e banggue jeeygu hakkude ɗen leyɗele nden jonde yuɓɓinama ɗum ko hankide fuɗɗi taw ko toon to place de Congrès mo nokshota leyɗele kewɗe mbawi tawtorede jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu kañum ɗowi nden jonde Mauritanie Mali Burkina Faso Niger Tchad nonne kadi ha faynma Benin Côte d'Ivoire Togo région de Sahel e hoore mum tawama Tchad ene hen ɗum noon ko yidde kay jokkodiral to banggue jeeygu e ƴellidde gueɗe faggudu ha tenti faggudu local ha ɓuuri wawde ƴellidde newnande ɓesguji leyɗele ɗe kala ndenka e kisal Mauritanie ene ɓeyda ɗum ko caggal directeur général de la sécurité nationale Mohamed Cheikh Mohamed Al Amina on police nde waɗi jillu mum toon to Madrid Espagne waɗani joɗade chef de police ɓe mbawi yewtidde toɓɓe kewɗe no feewi ngam ɓeydude jokkodiral e heblo e haɓade bandiji kadi ɓen biftotoɓe gueɗe casiyeje e nder ɗeɗo leyɗele ha tenti noon to banggue Mauritanie ngam ɓeydude sécurité mum kame nden kamum kala gorko joom ngaalu Jeynila Abidini Saddafa dossier ji mum ɗo yene jaydiyanke Hanafi ɗaha on jaydiyanke mo yanno haw yaltini mum ƴiƴama wonde jagoɗo ñawoje o neldi ɗin dossier ji to police kay loskoɓe wonande oɗon fannu caggal mum noon maɗi dossier jaaha toon to tribunal oɗon saha noon jaydiyankoɓe ko dariɓe beele kadi ɗe gueɗe ene natta waɗede e dow mumen en hawdila sharqi wuro wiyetego nema tawama toon jagorɗo golle leydi ndi kame rewɓe e balle kala kanko jagoɗo noon o waɗi balle tekkude faade yogaya ɓen handicapé en kame sukaɓe ha tenti noon ɓe ngala doole no feewi ken toon e 8 chef de famille wawi hebde hen kana wawa naftorade guila to golle ha e goɗɗuma siftinde moon laamu leydi Mauritanie fandarima ko yidde haɓade ko fati banggue jonde wasam gollago ha tenti to banggue ɓen ngakkaɓe yoga e terɗe sen jeewi to leydi Mauritanie paren ko toon to leydi Mali jokkodiral hakkude leydi Mali kame Union européenne délégation mo Union européenne taw ko ambassadeur mo Union européenne baɗɗo jillu mum e nder leydi ndi leydi Mali ha tenti toon to région mo Ségo ɗum noon ko yidde kay oɗo saaha sifodirde walla ɗoftodirde e leydi Mali to banggue ndema maaro ha tente catal bitegal PAM darnigal ndenka e kisal guura windere nde ngam wallodirde muɗum
ha on diwan ɓuri wawde ƴellitade to banggue ndema taw ko ndema maaro ngarɗuka ko waɗa ɗum ko noon kamba ambassadeur mo union européenne wo yillima nokku to ɓen sañoɓe taw kadi ganduɗa ko ɗin bukki mbatta ɗum gude kame fiiluje garaji kala e simisa e gueɗe kewɗe holliti hen ɗum so woni e leydi ko ɓamtare mo mbatten haqqillaji mabɓe haɓe mbawa kadi wadde hen juuɗe mabɓe ngam ɓamtude on diwan kam e fannu ndema kala bari golɗo eɗen gandi ko société canadienne gonnoɗo e kayambeya hakkude gouvernement leydi Mali o saaha ɓe gudditi fallantere hakkude mabɓe laamu leydi Mali ngam kaldigal ɗum ko caggal nde ɓe dartini golle mabɓe kadi caggal nde l'État Mali tetaniɓe kentono e tonuji tati kanŋe taw koye oƴirde mabɓe ɗum ko caggal nde leydi Mali jofiɓe peɗeli wonde kay gueɗe kewɗe ɓe ndewnani ɗum e lawol kamɓe haɓe dartini hewɓe e gollotoɓe ha keeɓi galleji men jooɗi on saaha ɓe gudditi fallantere ngam kaldigal wonande général de la police Cheikh Keita yaltini konguɗi makko kanko e directeur général de la police ɓe garti ko fate jaltugol wonande AES e nder CEDEAO ɓe garti ɗi passeport uji kame jagorɗo gueɗe nder leydi jaccingol laamu mo leydi Mali ɓe kolliti o passeport mo AES kanko e passeport CEDEAO ndendi doole poti doole wonani aɓe jalte CEDEAO passeport mbaɗi créé o ala sembe ala doole kono kadi tagui ɓe wadde ɗum ko ha ɓesguji leyɗele mabɓe ɓuuri hebde jeytari koye men taw koye ya garaji ɗum ko hanki ɓe jaltini ngol konngol kanko jagoɗo leydi ndi taw koye jayde leydi Mali tribunal militaire mo Bamako udditi dossier ji ɗiɗi gulɗi jaw to banggue militaire kene tolno 11 militaire ene hen civil en taw koye nangganoɓe ko fati banggue affaire trafic za armée ji kono kadi e wadde complice gueɗe goɗɗe kala ene hen officier ji e adjoint ji ɓe chef de militaire ɓe noon dossier ɓe gudditama toon to tribunal mo militaire konin koɓe ɗiɗo woɗɓe no wonde civil goto kañumenne maldaɓe e trafic aji goɗɗi on dossier kadi udditama ɗin dossier ɗiɗi kala jurnitama wonande colonel Soumaïla Bagayogo procureur holliti ene tijjiɓe 2 ha 10 ndungu taw koye kaso ɗiɗo ɓe noon 1 ha 5 lewru e nder kaso ɗum noon hitande ha duuɓi 5 e nder kaso so tawi kay ñawore mabɓe o saaha nodditama o saaha ko dossier ji mabɓe woni gudditaɗi armée leydi Mali e wallidi mum wonande wañoɓe dosso en kañumen jani guure kewɗe no fewi taw koye région mo Ségo ñande 27 lewru janvier ɗum noon koye nder commune mo Bokki nokku mbiyata commune Bokki taw koye nokku mbiyata moni te Bugu jafoɗon ene wondi kadi wuuro ngo mbiyata Kaban Bugu ɗiɗo nokkuji kala dañi hen yanede sanga 10 heures ha ganduɗa ken tolno pittali nogas e ko pawi woni ko cofta e ɓalli jomumen galleji kewɗi duppa noon kadi gaweje e demaɗe dabeje kewɗe kalka hen ɗuma nawa wonni dogɓe naate ladde ha ɗo jiitaka taw ɓe mbiyete porté disparu woni majji cuwa taw yiitede ɗum ɗo hen kala noon ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no fewi hande noon laamu leydi Mali hay konngol gotol yaltinani hen ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry laamu ngu erinoma ɗum ko caggal ken tolno e landaji kewɗi pirtonoɗi ɗi landaji ɗi pirtaka eranoma wonande jomumen pewnita dossier ji haɗi ɓuuri wonde e lawol ɓe noon joomen landaji kewɗi koltine metti men kolliti yuɓɓinde sumgoji ɓuuri ɗeɗo kecce ɗe mi jaltinta jamma e ñalawma FDC landa selludira Diallo holliti ma waɗo e konngore mum ɗum ko caggal RPG arc-en-ciel ka landa Alpha Condé wino 31 ma watta konngore kono kadi ɓen kolliti ko nayo ɓuuru 19 ha 20 avril konngore ngam yurnitade sembe e doole koɓe pewnitta e landa mabɓe e heɓanade so tawi ne jogori laatade sumgoji e nder ndeɗo hen hittande ñalawma hande o ko ñalawma jangde Qur'ana e duwuji beele jaam e leydi Guinée beldal ɗum noon ko laamu ngu ɗaɓɓiri ɗum yogay khalifaɓe diine tawa tawi nder leydi ndi wonande général Amara Camara yeehi kame sete e jagorɗe kewɗe no fewi
tonto kanka nyalawma hande nyalawma jango kala ɗum noon koye ɗaɓɓande général Mamadi Doumbouya haɗen gueɗe kala ɓuura wawde rewde e laawola paɗen ko to leydi Nigéria gouvernement mo leydi Nigéria hollitine heeɓi oɗo saaha ngam jaɓɓade yimɓe mum taweteɓe toon to États-Unis d'Amérique on commission peppitiɗo ko fate yimɓe mabɓe taweteɓe caggal leydi e ballodiral Bola Tinubu Ahmed horejo leydi ndi aɓe keeɓi jaɓɓade Nigéria naɓe o saaha Donald Trump binduɗo inde kewɗe kay ɓen jogorɓe yaltinede ndi leydi Amérique to bene ñawore gorko joom ngaalu ɓattinoɗo horejo leydi ndi woni Patrice Talon o mbiɗa Olivier Bouka kame yaadi mum wonde ex ministre mo mbiyata Eswald e woɗɓe nayi woɗɓe ñawama heccanke o ñawore wonande kay duuɓi nogas e nder kaso hayso tawi woni avocat ji mabɓe tawtoraka tene kadi kanko on Olivier on o jeyno ko yimɓe gembade hitande fanere jeeyeteɓe e ƴamoɓe lefol laamu e nder leydi Benin ɗon ɗo manda Patrice Talon jogori jofoyde to RDC Congo subaka hande to ngoma wonde activité ji puɗɗitima seeɗa he batti yaltude ene jakido seeɗa ne ƴeewiya ko ñaami ɓen ƴeewa ko jeeri ɓen ƴeewa ko kaali ɓen ƴeewa bandu men ɓen ƴeewa koreji men ɗon ɗo gañiɓe keewi kame barmuɓe fiɗaɓe kure e banggueji kala ɗo jiiɗa ko tantaji darna ngam yimɓe mbawa safrede ko wona ɗum ko noon jaagoɗo mo leydi France Jean Noël Barrot hanki tawama to Kinshasa hande on tawi to Kigali hakkunde makko e Paul Kagame maɓe kaldu ɓe noon nodditi ko koninkoɓe leydi Rwanda taweteɓe leydi Congo wallidiɓe rebel M23 ne jaltata leydi ndi ha laaɓa walla jalta e takko ngoma ni Nord Kivu ha laaɓa ko wona ɗum ko noon jonde wonde joɗinde toon to Harare Zimbabwe ɗum noon ko Tanzanie Malawi Afrique du Sud yiɗɓe tafde ngun konu ngam oɗo saaha beele kadi jaam ene arta toon to leydi leydi ndi Congo RDC Congo ngoma ko ɓuuri hewde hen hande o tawete koye juuɗe M23 kono kadi horejo leydi Congo foti ma yuɓɓin konu manggu no fewi ngo ene wawa dartade kono kamɓe fandare mabɓe ko ɓennude ngoma yaɓande Kinshasa libde laamu Félix Tshisekedi beele ɓe mbawa hebde leydi ndi Uganda holliti e nder capital mum Kampala suka debbo mo duuɓi nogas e tati waasi fittandu mum taw koye nder hôpital mo Malango ɗum noon ko Ebola yoɓi fittandu makko ɓe ɓewa jokkodirno kala oɗo saaha laboratoire uji kewɗi gudditama jomi mbaɗe labsugu gila ɗum ɓeydade nder leydi ndi to leydi Tchad jamina uddi ha laaɓi bage sarja aji kosiye ɗum noon ko bage koninkoɓe leydi France wonnoɓe ɗon taggi bagage min ha laaɓi jalti leydi ndi wi état major général armée leydi France ɓe jalti leydi Tchad ɓe jalti ɗum koye dow teddungal wona leydi Tchad e leydi France ene taƴodiri walla metteno ɗon kala beldal gonnogal ɗon e ɗon Idrissa Déby Mahamad ɓi Idrissa Déby holliti weltare mum e ngol ɗo jaltugol holliti ko jeytari mawdi no fewi wiɓe bye leydi France to leydi Burkina Faso armée leydi holliti yoɓima 15 fittandu jihadiste nangi hen gayi ɗiɗi mawɗi no fewi ɗum koye région mo Nayla région mo Nayla ɓe koltiɓe tetti armée ji kewɗi no fewi kewon 17 moto nogas jeeɗiɗi panneau solaire nonne kadi wondi kadi téléphone ngaji sappo kame kaɓirɗe kewɗe no fewi ɓe kolliti taw kadi koye brigade mabɓe jawɗo no fewi taw koye on koninke waɗɓe ndeɗon fiyande to leydi Libi wonande prince mo leydi Libi holliti temedde tato migrant yitaɓe ne gudda e galle goto taw koye région mo Ossiye ene tawi nder leydi ndi ɓe jiitama toon hewɓe mabɓe noon ko ñawɓe ɓe ko heege ɓe ɗomka ɓe koko tampi ɓe ko rafiji kewɗi woni hen ɓuuri hewde nawama e hôpitaux ji beele daña jaama ɗum noon ɓuuri hewde ko Éthiopie naɓe Soudan naɓe Tchad naɓe kame Somalie naɓe ko ɓeɗo hen goni teskaɓe hen joolam jaberi jeheten ko toon to Suède gorko mo ganduɗa duppunoɗo Qur'ana deftere teddude biyeteɗo Salwan Momika on woni pellaɗo kural ɗum no wonno ko hitande ujunere nogas e tati ha addi leyɗele julɓe kewɓe kolliri hen metti mumen mawɗe no fewi
kanko teɓitira kural ngal kural yoɓi fittano makko holliti ɗuma autorité ji Suède tato jeeyo nanngama hen ngam leskoji mbaɗe so wona ɓen nderguiti fittano makko Israila holliti ɗaccino ken tolno 110 Palestine najo ɗum ko caggal otage uji 8 nde accita hen tato ko Israel naaɓe jeeyo ko Thailandaɓe ɗum noon koye dawal tataɓal dawal nayaɓal ko janggo jogori latade Hamas yaltini inde ɓen otage en taw kadi ko Israel naaɓe jogoɓe ɗaccede ñalawma janggo o taw koye gostodirala hakkude Hamas kame Israila prisonnier ji taw kadi ko Palestine naaɓe fotɓe ɗaccede Palestine Hamas hanki ɓe kolliti e nder conférence mabɓe ngandi mabɓe mawdi biyeteɗo Mohamed Dieuf maayi fiyande bonde nde wanno ɗum Israila ko hanki ɓe jaltini oɗon communiqué wi Abou Ubada ko on holliti ɗuma ene wonde jeegomo woɗɓe taw kadi ko gayi mawɗi ɓenne kadi mbasi hen pittali mumen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o to Madina Gounass ko musidɗo men Amadou Sambalo gorko mo Arama to kaɓirde to ko Saydou Abouba mo Lumseyba gorgol ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar mo Ndulumaji ketki malaki jaam ñalawma janggo so haaji Allah ala ko falima on ketto musidɗo moon Haali Abouba yo jaam Allah hiranen